min puɗɗorima inde joomen tagɗo en tagi leydi tagi asman paso mum wodata tagi yimɓe tagi jineji nda ɗum teskoɗa tagi annabaɓe lawniyaji ɓe jiibata nulaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam omo yakay ladde o tinani o matani awa tawi baño ina nangi lelani tongiɗu matindi ne lelnine isa lela ŋuñi laabi ɗiɗi caggal rasulu yettima nulaɗuyimo baño mata nanani ko lela baali kono o yurminade ni uy sallaw mi nanani o yaccu lela ba uy somi yacci lelam doga uy so dogi min woni jukkunde garanti nangami kala fo ko mbaɗannoɗa e lela ma mbaɗayam o acci lela wi an wiyete muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mi ñagori mama allah nelɗomo mboɗo jogiiɓi konam ɗiɗon to ɗemde caggal tuuɗi biraka mi moyninani ɗi gila subaka komi daddoynoɗo mbono ndaara ko ñaami gonanami garanti baño mi yaa mi moyninoyaaɓi konam mi arta somi arti baño warami wotomi nawde kosam majjilaka mi rondo haqqe ayi muhammad rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam lella fiɗɗi doginatoyi dundu yetti wiɓi konam jawne koye muyne ɓe mbimo inenoyam hol fo komin jawnoto min muyna woyɓe jawnoto ɗon muynon ko rasulullahi o mona wonanimi garanti baño temi somi leeli arde mboɗani ko kanko warate ɓikkon kon mbimo nenoyam nenoyamin karbini kosamma wota hunde memde nelaɗo lella fiɗɗi dogi ari ha yettiɗo lelino goto e mabɓe fo ndeɗiɗo lelino nulaɗo imo baño hibaru oyimo hoolare ma timmi te balala mi harmini ɗum ñamde yurmede muhammad rasulullahi wadda ɗum ko muhammadu awwalu wadda ɗum ko muhammadu akhiru imami mursalina ko ano khatimul anbiyayi timmode annabaɓe waliyaɓe jol makka yalen ngel tanta ɓi ñen ñebbu deflenni seni loko ngel magga rasulullahi jarna waybade khairul alamina daro wala julde jamma ene heeji tampata ko rasulullahi fina dawa walde wona pele koyɗe no hoori yomata sallllahu alayhi wa sallam fof kame fof ma fooli fof mum o woni rasulu bil haqqi sallllahu alayhi wa sallam cheikh umarul fuutiyu taal ko dadama e siyeliman siré samba demba ali mutar seydi buumu jam koɗo subaka jom wuro nangue hoore almami salli fana woni cheikh umarul fuuti yero koyɗol femo nésiriya wima ya sahibal wakti ya mansour ya wasoro ya cheikhana ya wali allah ya umaru mbaɗe juuɗe mon dow yadal atal yumni ya sadul anami waya nuru zamani wa sayfullahi ya umaru cheikh oumar noddaduma min notori tal ngam ceerno men gardiɗo laaɓɗo mottun wata min puɗɗorima inde joomen tagɗo en tagi leydi tagi asman paso mum wodata tagi yimɓe tagi jinneji nda ɗum teskoɗa tagi annabaɓe lawniyaji ɓe jiibata cheikh oumar woni koolaɗo sa namnima men gandal e kulol allahu keeri o yawtata cheikh oumar woni koolaɗo joom diine ne wuya newaniɗo en kala ko añɓe mo tampata seydi tal daraniɗo kala faraduji sunna e ballugol ballowo diine o towo dow ha lesdata daraniɗo pelloygol jihaaji e ɓamtugol kalko kala sandal ɓe bewɓe ɓe tubata yartufne men nde mumde teyde nde wuddata ngomayo hengo yañgo deñgo ngo rumbata cheikh oumar yo allah moƴƴin ɓesguma yurmede kame yajede bawal serata yo allah yaafo bakkatuji julɓe foof ngam ceerno men fuutiyu toro mo fuutata yo allah yurmo annabijo mo ahmada aleɓe kame wondiɓe laaɓe ɓe tunwata abal hayri siddiguma seydi ba mouhamadou sayidun to mbuure gunas
so almudo tijani ɗayani kay o gongintu serembe mbure gunas a gongintu serembe leyɗele fof salaman limaza to mbure gunas so soccede ruhuji men laaɓa cer nga juurade serembe mbure gunas jiya balle sa ñemtini ɗum kisa nana golle serembe mbure gunas so ceerno heeɓi wiide almumɓe am o londima tijjane yo tijjo bas so gondigu naftowo almuɗo kay ko gondigu serembe mbure gunas gondigu mon yelle tufam ko samma waranwini mbure gunas so terɗe so ɓerɗe jehen mbarroɗen so jawɗele ma ɓesmu faade gunas baroye mbuur ko poyal ne yeyni fofo to leyɗele fuuta e mbure gunas faya sanadana waya mursida ilallahi lillahi mbure gunas so lettere windama ala tembere so yeehi poste o arta musidɗo o noddi min gari tawtorede min tawi ɗo fuutankoɓe e bandiraɓe amen e yiɗɓe amen e awluɓe mouhamadou rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam gardogol mawni men ousmane siddat ceerno ahmad souleymani en ceerno camara en e dendagal sernaɓe men sin jumaɓe tawɗen ɗo e sernaɓe men madina gounas e dendagal yiɗɓe men ceerno men noon musidɗo men gonɗo sababu ha garɗen ɗo en jettimo ko neɗɗo moƴƴo ko tedduɗo ɗum ɗo komin jewtitno madina gounas allah yamiri o siftinorimi hannde garmi wonde témoin e tawtorede pular wi so tehede yanama fatuma dahama tilli so dupama so hamme nani ari warani wara ko hamme waɗani ko hani ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon cheikh sadou ba assalamu aleykum wa rahmatullah min puɗɗorima inde jomen tagɗo en tagui leydi tagui asman paso mum wodata tagui yimɓe tagui jineji nda ɗum teskoɗa tagui annabaɓe lawmiyaji ɓe jiibata